page 94 et 95 ka tafsir al-Qur'an 2. Allah dali la yastawi fatata al-qa'iduna joodiɓe ɓe ronki haɓoyde jihadi minal mu'minina immorde gomɗinɓe ɓen wayru uli darari harano wona jomiraɓe lorraɓe nde ɓe mana marɓe ganto ɓen wal mujahiduna e ɓeɗo tinniɓe fi sabilillahi fi bantugol lawdin Allah kamɓe tinnuri ɓe amwalim jawle maɓɓe ɗe wanfusi wonkiji maɓɓe ɗin ɓeɗo jooɗiɓe ronki yaade ko alda e lorra e ɓeɗo tinnorɓe jawle mum e wonkiji mum ɓe fotata faddalallahu Allah ɓordini almujahidina tinniɓen tinnorɓe ɓe mbiyam walim jawle mum ɗen wanfusim e wonkiji mum ɗin Allah ɓurni ɓeɗo alal qa'idina e dow jooɗiɓen darajatan ɓurdal molanagal wa kullan ɓe fof non ɓay ko ɓe julɓe gomɗinɓe wa'adallah Allah on foɗiɓe alusuna moƴƴere si ɓe mayi e muɗum wa faddalallahu kono non dey Allah on ɓurni dey almujahidina ɓeɗo on ɓe tinnade alal qa'idina o ɓurni ɓe hoore jooɗiɓe ɓen o ɓurni ɓe honɗum ajuran joddi aziman mawnundi ndi hunduko anda ko jil darajatin ɗo ko ɓurdalji min immorde ka makko maghfiratan e yaafuya wa rahmatan e yurmede wa kana Allah laatike ghafuran ko yaafotoɗo rahiman ko yurmeteɗo innal ladina ande no ɓeɗo tawaffahumul malaikatu ɓe malaika ɓen warata zalimi ta non ko ɓe toñuɓe anfusim wonkiji maɓɓe ɗin sabu gollugol ko Allah haɗi accugol ko Allah yamiri qalu malaika ɓen innanaɓe fima kuntum onon kon ɗum e alhaali kon e programme latino ɗo e muɗum kaduna haron ko ɗo jaɓuɗe ɗoftade Allah accon ko haɗi kon qalu ɓe jaabo kunna men laati woni menen mustadafina hari komin lo'inaɓe komin wawaɓe komin laamaɓe fil ardi ka leydi min mara décision qalu malaika ɓen innaɓe alam takun e laataki abdoullahi leydi Allah ndi wasiyatan ko yaajundi fatu hajiru sakko feron fiha iwon e nder ndin ɗon lando ɗon ha ka juuloto jangol rewon Allah itton sadaka yahon ɗon hanno waɗum ɗum awa fawlay ka ɓeɗo ma'awahum werde maɓɓe nden jahannam ko yite jahannama wa sa'at nge boni masira ruttorgal illa almustadafin si wona koye ɗo pay koye lo'ina koye mina rijal immorde worɓe on nisa e sonnaɓe wal wildani e pay koye la statino tawɓe wawata hilatan feere yahugol wo feere wo ɓe wawata wala yataduna ɓe wawata kadi fewde sabila e lawol si wona no sabu ɓe Allah yanayno yigre waɗe ton fa ulaika ɓeɗo asallahu no tañina Allah an ya'fu anhum nde o yaafotoɓe wa kana Allah ala latiki afuwan ko yaafotoɗo ghafuran ko hafranowo wa man yuhajir kala feruɗo tinnorɗo fi sabilillah fi wantugo lawdin Allah kan yajido taway fil ardi ka leydi muragaman yaajende kathiran ɗuɗunde ndi leydi ndi o yehi wa sa'atan e yaajende wa man yakhruju kala yaltude min bayti ka suudu makko muhajiran tay ko on haɓude jihadi ila Allah wa rasuli tuma yudrikihul mawtu refti maydi nden hewtitimo fagad waqa ajruhu hare gom ɗi joddi makko ndi yani waɗike alallahi ka Allah subhanahu wa ta'ala wa kana Allah ala latika ghafuran ko yafotoɗo rahiman ko yurmeteɗo wa idha darabtum staywani on yaha fil ardi ka leydi falaysa alaykum wonali no fawi on junahun bakkatu anta usurunde raɓɓin ɗin to min asulati immorde julde nden in khiftum staywani on huli an yaftinakum nde fitinta on nde nambata on alladina ɓen kafaru yettuɓe innal kafirina ande no heferaɓen kanu lakum ɓe latanike on aduwan ayɓe moɗon mubinan feññinɓe ɓangimɓe ɓe suuɗa wa ida kunta salatike fim hakkunde maɓɓe fa agamta lahum a ñinnaniɓe a darnaniɓe a solata julde nden hara hinono juulirton falta koye ari immo daro ta'ifatun fedde go minhum immorde maɓɓe ɓe aroɓe daroɓe juulida maaka wonde ma ɓe wonɓe julde tigi wali akhudu yoɓe jogi to aslihatahum armu hoye jogoran hoye maɓɓe toskoy koye fa ida sajadu so tawi woni ɓen ɗon juuli darɗe ɗiɗi mum ɗen ma darnde wotere mum ɗen so tawi woni julde nden ko voyage yankore falyakunu yoɓe yawɓe laatoyo min waraykum ɓaawo mon ɓe remplace ya ɓeya walta ati waru ta'ifatun fedde goo ukhra ndeya lam yusallu tawde nden ɓe juulali taw fal yusallu kamɓe kadi ɓe juulida maaka wondude maɗa wala yahudu yoɓe ƴettu hidirakum yoɓe jogito rento koye maɓɓe koye wasili atam e armuji ko ɓe e jogi wadda alladina yeelike ɓen
wasilatahum ko duwoni e wali akhudu be jukito hidra rento ko mabbe ko wasilatahum e armuji mabbe jani ni waddayno yelo alladhina ben kafaru yeddube law taghfuluna haram wel sindotono anasilatikum gayi ko duwoni e alaji modon din armuji modon din wa amti atikum e dakmitor dum mudun dum haram yejjito haram wel sindotono dum fayamiluna be o nyoto alaykum do modo maylatan wahidatan fendo do haystayni be onyo e modon onyande wotre ko dun alego be ataka be mula onde wotre wala juna alaykum wa nalino fawi on non bakkato in kana silatiki bikum modon adan ella tampere nawnare ma barme min matarin imorde ndiyan to bodan ende lotordo don dan do aw kuntum mala to da marda ko nawnube an e aw kuntum mala to do marda ko nawnube an tad'u nde wallin ton asilatam armuji modon ni wa khudu yatton hidirkum renturdum monno inna allaha a'adda hibilani lil kafirin wonande hefera ben adabal lette muhinan hoynede be fa idha qadaytum salata songaini julde den fadhkurullaha wajante inde Allah den mojjano qiyaman foti non dari wa qudan ma foti don jodi wala junukum ma foti don wali mani ibnu adamo ala mani yer mo woni tarana gotili dido tati dum no holli ko yontigi jantutun awlego inde Allah den daiman wa abadan way fa idat ma anantum saynu huliki hula goddo faqimu salata ra nyibe julde monde inna salata ande no julde ne kanat ne latika alal mu'minin e dogom ni ben kitaban ko de windande mo gotan waqintina wala tahinu waton lo ino non kadi julbe ben fibtiqa il qawm e der dabbutugol beedo aybe beedo yimbe in takunu staywani on latika ta'lamuna dum musede fa innahum beedo kadi ya alamuna bi musede kama ta'lamuna no musirte donni koni tun enen wat onon watarjuna don tijji min Allah mo de kala mala yarjuna konon konko beti jaki kambe wa kana Allah ala latika aliman ko andudo hakiman ko nyenyude nyaawre makko inna men anzalna men jippini ilayka faade malal kitaba deftere nde bil haqqi sabi gonga litakuma fi nyaawiru bayna nasa kunde beben bima araka Allah sabukon kala hulluma wala takun kono wa ta'ala toye lil kha'inina wonande jam foto be khasiman wenjanobe darano to do be jinganobe